assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyenkoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subakal juma hannde ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe men jettake lal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof oɗon ɓuro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof hettiyankoɓe yeeɓiyenkoɓe ayaw Pindi TV ɗum noon ko arande on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ina jeeya hen hande walla mbiyen ina jeeya e nder jayndel ɗi ko duumi hen liggey poɗɗo fuɗɗade ndiyameje gandani foti weddede e maayo hargo ngo ɗum noon ko ndiyameje tooɓo wonata e holko saabi soble ɗe teeri nder leydi meɗen kono kadi goɗɗum e goɗɗum dane jaynde nde ha tengti liggey gardiɗo leydi ndi liggi o Konngudi Aissata Tall Sall ma tawe e nder jayndeli ɗi ko joni joni wonata so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui garene ko ɓuuri hande tengtude jayndeli ɗi ina jeeya hen jaynde gendire le soleil ko kañum udditirten damal jaynde ande are liggeyaji poɗɗi fuɗɗede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ɓe mbi tan ko ndiyameje tooɓo ɗe ligguey ne foti udditede oɗon liggey ne tolne milliard uji 42 ɗi ganduɗa kopareje meɗen CFA ɗum ɗon noon ko tan ko tolne métre je kilométre uji 5 piccal ɗiɗi ɗi ganduɗa ne foti nannede ha e nder maayo hargo ngo beele ne weddo toon ndiyameje keɓeteɗe malla ndiyameje tooɓo ganduɗa ene heewi tampinde nder leydi meɗen Dakar ɓe mbi tan ha joni ko tolne temedde 5.4 demande uji ganduɗa yete ko faye tan école aji mawɗi ɗi ɗum noon ɓe mbi tan ko place uji 50 tan jogori ƴettede ko way noon ha joni garene jaynde las kañum dawri ko Konngudi Aissata Tall Sall addi fanude tan e liggey gardiɗo leydi ndi président Macky Sall wiide makko gardiɗo leydi ndi noon komo ganduɗa liggey muɗum koko mantini te ɗum koko wawi fawede hitere ha joni tan garɗo goɗɗo mo ganduɗa ete addi konngudi muɗum woni société civile kamɓene ɓe cuuti konngudi mabɓe tan faade e tan ko faye yette wuyɓe nangueteɓe ina mbaɗe gueɗe ɗe ganduɗa yette pewani ha joni tan police toon to diwan mo Touba to ina tan yiilo wonmo yiiloto walla mbiyen ko faye grand magal de Touba to banggal sécurité to walla mbiyen to banggal tan ko ganduɗa kañum woni gonki hoɗɓe toon ɓe maɓe daro hen no hannirta ni gareni jaynde quotidien le quotidien kañum noon ari tan koye Konngudi Aissata Tall Sall joni ko hen ruttiti wiide tan kanko gardiɗo leydi ndi kay bilan makko koko wawi fawede junggo ha tengte mandat makko e Union africaine ɗum ɗon noon kamɓe ɓe gari e ɗum ɗon ɓe wiide mabɓe ɗum ɗon yette wiide makko kanko Aissata Tall Sall ko neɗɗo mo ganduɗa mantiniɗo e liggey muɗum ha joni tan garɗo e liggey mo ganduɗa ko faye école aji ɗi woni jagorde joguinde ko fayi hen e nder jaynde quotidien le quotidien ha joni e wiide makko tan ɗo liggey walla état walla mbiyen laamu e hoore muɗum oɗo saaha kay koko dartini koko dari koyɗe muɗum gam école o ɓuura yarude yesso garene jaynde vox populi noon are Konngudi landing savane oɗo biyete toon Pape Samba Sy e Samba Sy Ibrahima Sène kamɓe noon ɓe gari gaddi konngudi mabɓe e tan ko kewno ɗo woni tan sungoli daññodi 31 lewru juillet ɗiɗon sungoli noon ɓe mbi tan ne ɓe cikki ma Benno Bokk Yakar ƴettita yeeru e ko kewi ko walla mbiyen ko ganduɗa kañum woni ko yane dow Benno Bokk Yakar woni yaade haaɓe ɗeesi tan ngakkude suudu sarɗiji leydi meɗen ɓe mbi noon darde mabɓe aɓe poti fewndide ɗum gam e hitande ujunnaje 2024 wona ko ganduɗa yete kamɓe kay koɓe daraniɓe ɗum walla tan ɓe pewndita kay darde mabɓe ɗum noon ɓe gari tan ha joni etede ko fayi ɓe cellani dañde tan probléme koye ɓe
ɓe walla mbiyen ɓe ganduɗa ete ko yimɓe dañɓe rafiji koye ɓe mbi noon ko ɓuuri hen hewde kamɓe ɓe ɗon ko dardattoɓe beddaji ne goppiɗe koye mumen kono ɗum ɗon kay ne foti ƴewtidede ɗum ko OMS addi ɗiɗon konngudi ha joni garane konngudi ɓe ɓe ganda ko kamɓe goni tan joguiɓe banggal kamɓe Amnesty e forum du justiciable ɓe mbi tan ko hollirte e internet o e ko way noon kay aɓe poti ƴewde ɗum no feewi e internet o yimɓe ɓe gadda ko fiyeteɓe tan ƴette filmé nanne e nder réseaux sociaux ji ɗi garane jayde Les Échos kañum noon ari tan koye enquête jokkuɗo ha joni e Mamadou Seck mo ganduɗa ko ɓoccitinoɗo e prison ha toon to ganduɗa woni yette to pavillon spécial to ɗum ɗon noon kanko oɗo ɓiɗɗo gorko ɗum noon nani tan jokki ha joni ɓe mbi ko négligence ƴewtinda hen mo ganduɗa won hen e tan fonnoɓe wadde liggey mumen te mbaɗiran ɗum no hannirta ni kanko Moustapha Gueye gonnoɗo Tigre de Fass suuti konngudi makko kanko cippirowo oɗo kay o wi tan o addi konngudi makko o totti ɗum Gris Bordeaux e wiide makko tan Gris Bordeaux kay komo ganduɗa yette foti tigui libde Ama Baldé saabu yette Ama Baldé komo ganduɗa yette woppitta hoore mum e Gris Bordeaux kono kay so tawi Gris Bordeaux wawa libde Ama Baldé walla so tawi Ama Baldé liiɓi ɗum kanko Gris Bordeaux foti tan ko haɓɓidde ngemba makko o ruttitaɓe ɗum ɓe ƴeewano ɓe mbaddi hen saabu Ama Baldé ko cukalel te sene ara ko haqqille cukalel addata wadde noon kanko Gris Bordeaux no yo ƴeew no waɗi e tan peeje makko e peccorɗe makko ha wawa libde oɗo ɓiɗɗo gorko garani jayde enquête noon ari tan e assemblée nationale ɓe mbiyete ko parcours du combattant walla mbiyen ko oɗo saaha kay aɓena payi eko wayno haare daraɗe yete kamɓe député ji ɗi noɓe mbatta ha oɗon bureau darne ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko 12 e lewru septembre dañata so Allah jaaɓi ɓe mbi noon ɗum ɗon kay woni ko ganduɗa oɗo saaha aɓena daari hen toon to suudu sardiji leydi meɗen walla tan nana parane Abdoulaziz Ndiaye kañum noon ko jandoye cukalel dañguel duuɓi 16 kanko oɗo ɓiɗɗo gorko noon kanko mo jogui rewɓe ɗiɗo mo jogui sukaɓe tato kadi kono noon o ɓooyi rewde cukalel nguel ha jinnaɓe muɗum kaɗinomo cukalel nguel eko way noon kono noon way kono o nanirano ɗum nofuru moƴƴuru ndu ha saabi tan nde o yani nguel ɗo cukalel laamu fawe makko junggo garane jayde libération ari tan e nguel ɗo cukalel biyete nguel Kardiata kangel noon duuɓi 13 nguel dañi nguel waɗano ko mariage forcé o desɗomo ne dañno duuɓi 32 kono noon ne hoɗi to ganda ko ɗon woni jahay to kanko cukalel nguel ɗon e nder jayde libération ha joni ɓe mbi kanko waji o ko piyannoɗo mo ne fawa dow makko ko ganda yete wona lawol caggal nde ganda ko cimmotonoɗo huuɗo ɗaynowo ko so simmima ɗum hawo natti wawde yiide o ara o nangga nguel ɗon cukalel o fiya ha ɗeɓa mayde kono kadi o wonda e mum tawa ni welaka ɗum woni ko ganda yete nane nder jayde nde ɗum ɗon noon ɓe garti ha joni tan e ko fayi e prix ji ganduɗa yete oɗo saaha ɓeydima ha woro ene jeeya hen prix ciment ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hay so tawi ciment ne fewde ɗo entreprise uji pewdoji ciment ne kewi ɗo kono noon ko ɓeydugol tigui ƴewtinda e oɗon matiére garen ha joni jayde stade coftal balli kañum uddata damal Barça ɓe mbi yette e nder jayde stade Barça e Inter kamɓe noon Bayern Barça e Inter ko équipe aji ganda oɗo saaha kay soɓe lelima ɓe ɗanota ko ɓe mbi Bayern e Barça kamɓe ɗiɗo ɓeɗon poti hawrude ɓe mbi Real de Madrid kañum noon ne wawi tan jalde walla mbiyen ne wawi mosde ɗum woni konngudi gonɗi hendi ha joni ɓe mbi athlétisme ligue jama ɗum noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ƴettuɗo ɗum walla mbiyen to ganda ko kanko ƴetti tan place Bolt mo 200 métres ɗum ko hande tigui wonata e kikiɗe heeso Allah jaaɓi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno on e banggue roɓɓindu jandeli meɗen ko joni joni wonata min gara min guddita hello wonko
noon tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hannde aljuma no gase jeegom e lewru ɗum noon en mbatta sona arde tan eko fayi e banggal meɗen gueɗe rendo hannde noon jewtiden ha joni ko fayi e banggal prix ji ganduɗa ina ɓeydo ha commune Oudiri joni ko woni tan prix ciment mo ganduɗa ɓeydima oɗon prix noon so ɓeydima hannde won hewɓe ɓe ganduɗa ina uddi koye mumen saabu so yeehi ha tonne ciment ine jara walla mbiyen ina yaltira e nder toon to ganduɗa kañum woni e cimenterie ji ɗi 70 000 walla mbiyen ujunnaje 14 tonne ciment goto yaltira toon to ganduɗa ko kañum woni e entreprise o so yalti noon ene wawi wiyede ko yeeyirte ko ɓurata ɗum saabu ne wawi ɓe pawa hen kamɓe yeytoɓe ɓe pawa hen ujunere walla ɓe pawa hen ujunnaje ɗiɗi ça dépend e frais ji moɓe ganduɗa kamɓe ɓe mbaɗi ɗum hen ɗum ɗon hannde so yeehi hane jara ko faye ujunnaje 15 walla ujunnaje 16 tonne goto ciment hannde muusi walla mbiyen musat e yuman galleji e baban galleji en saabu hannde wonɓe ganduɗa jiyani taw hay terrain sakane maaha te goto fo ina yakori dañde galle muɗum walla mbiyen tan Allah hokka ɗum terrain wawa maade no hannirta ni so yeehi noon ha tonne ciment ñande fo ko ɓeydo ɗi ganduɗa ete anda koɗo fawi te no wirte ñande foof hanke tan won jaydeli bindude ɗum kala ko ɓeydoto yiyatake jagorde joguinde banggue commerce yalta waɗa hen communiqué andina yimɓe holko saabi prix ji ɗi ina ɓeydo saabu hannde so yeehi ha kala ko ɓeydi gonga ni fawe e dow Ukraine eko way noon kono noon soble ɗo e nder leydi meɗen wawa fawede e dow Ukraine gawri e nder leydi meɗen wawa fawede e dow Ukraine ñebbe e nder ma jobjoɓe sisiɓe dial kono noon ko noon tan ko ñamde mon tan limanmi ɗo ko faye ñebbe hannde wona Ukraine ummoto ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal pot bisap hannde jarta ko 3 500 pot bisap goto boɗejo ko ɗum jarata ɗo e Dakar hannde koko ganduɗa yete muusi no fewi e dow yuman galleji e baban galleji en te ɗum ɗon fo hannde woni ko ummaki caggal leydi ummoto ko ɗo e nder leydi meɗen ndema ka on ji jagorde joguinde banggue ndema hannde dari wi ndema ka aɓe dañi hen yakare wonko fuɗɗi yaltude ko namdete ko noon woni ko fuɗɗi yaltude ko holto naati e holto rewi saabu wonɓe jiyani hen koye mumen surtout to banggal céréal oɗon moɓe mbiyata saabu hannde kilo gawri goto jarta ko 500 francs won yeeyoɓe ɗum ha 120 hannde woni ko ganduɗa ne wawi wiyede teddi e joom galleji en gawri sa soodi kiloji ɗiɗi hannde ko 200 artantuma ko ganduɗa 200 aɗa dañanno hen ko timmi kiloji 4 walla kiloji 3 eko rewi hannde ande muusi ande ɗo leydi ndi tolni ɗo koko ganduɗa ete ine namdi joɗade waɗe assise uji ande ko ɓeydowo holɗo ummi kono kadi ko fawete dow yumman galleji e baban galleji en ko yonti jewte waɗe ande ɗum ɗo holno watte ha usto saabu hannde so tawi wiyama ussima ko jaranno 100 uste bus sappo yaaha ha lebbi ɗiɗi ko ustano bus sappo ko ɗon fawe 50 wonta 130 ɓurta ko musde e dow yumman galleji e baban galleji en oɗon banggue tan min garanno hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe tottude won aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal amin paɗa ononne banggue moɗon participation moɗon e nder commentaire uji ɗi saabu gurdam musɗam ɗam ononne oɗon jogui ko kalɗon hen koye commentaire uji wonta hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yo Allah waɗanen jaami kisal banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en banggal caméra o ko Ali Fall ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi